Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankooɓe Piindi TV, mo kala e mon salminaama, salminaango needi e salminaango teddungal. En ngartii e jeewte men Koɗo Galle, tawa ko gannde men enen ɓaleeɓe fina tawa, mo jaasaani soofaani gila hanki haa yetti hannde. En njettii ɓe ngannduɗaa ko kañum en nguurni ɗum, jinnaaɓe men ɓe ndonɗen e mumen ɓe, jagguɓe ngal ganndal, peewni ɗum haa feewi, ñaanti haa yooɗi, haa mbaawɗen heɓta eɗen naftoro ɗum hannde o. Hannde noon eɗen kuccini ɗo e miñi men to bannge duuɓi, kono kadi ko mawɗo to bannge haqqille, Cheikh Sadbou Sow. Cheikh Sadbou Sow jeyaa ko Mbar Tuubab. No wayno en meeɗaani yiide mo, kono kam en ceeraano e nande mo, nde tawnoo ko noppi koddi. Allah noon waɗi sababuuji haa hannde en njooɗdiima e makko ɗo, o yetti mo ɗo e Piindi TV. Ɗum noon ko salminde mo e juuraade mo e jaarnaade mo, wiide mo bisimilla, wiide mo bisimilla makko. Noon Ceerno Cheikh Sadibou Sow, bisimilla, calmina banndiraaɓe. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin, amin. Banndiraaɓe fulɓe e tedduɓe, on calminaama, on calmitaama kadi, on njuuraama e kuuɓal. Fa tabarakallahu, Seydi Diop. A jaaraama Sow, yo Allah teddine. Ko ardi fof ko naamnaade to bannge ganndal, hol sifa ɓuraaɗo yaareede, ina heewi, ina yaaji. Kono ngartanmi ko e safruuji men hannde, ko ɓuri tampinde banndiraaɓe ɓe to bannge safruuji, koko wayno siti, ko wayno hémorroïde, ko wayno ɓuuɓri. Heewɓe so a haalde men mbiima tuubakooɓe ɓe mbiyata ko waawi safrude ɓuuɓri tan ko tuubakooɓe. Hémorroïde, ɓaleeɓe mbiya ko kañum tan mbaawi ɗum safrude. Ina aanni yimɓe, ɓe mbiya ko janngo Kajoor, ɓe mbiya jaggat nokku, jaggat. Cheikh Sadibou Sow, aan to bannge siti e hémorroïde, e bannge ɓuuɓri, haa yetti ko wayno ngoraagu, holno cafrirta ɗum? Eey, fa tabarakallahu, aɗa anndi enen, eɗen njogii ko wiyetee fina tawa ko. Woni ko nganndanɗaa hoore ma, en ƴettoyaani ɗum hay nokku, en pintan tawa ɗen mawɓe men no kuutoro ɗum. E yoga e men noon, ma taw e needi keewndi jooni ndi, ɓe ngenniri ɗum modernisation, ene njaha haa njejjita ɗum, walla ni paamata, cikka ɗum alaa. E sabu tuubaako o de yiɗi ustu doole e ganndal men, o addi ko école, jannguɓe école ɓe njaafoɗon seeɗa. Kono noon école ene usti fina tawa men enen no feewi. E ko wiyetee ndiyam siti ko, ɗum, so a ƴeewi ko kañum woni yummum ñabbuuji goɗɗi ɗi fof. Sabu ene heewi hannde e ñabbuuji ko siti addata ɗum. Sabu siti kañum hoore mum ene yaha haa jibina kajoor e nder ɓanndu ma. Walla ko nande ɓuuɓri, walla ɓuuɓri kañum tan woni ko mbiyeten affaire problème ngoraagu ko. Ɗum ko ɓuuɓri tan addata ɗum. Te ɗum fof noon, siti ene yaha haa adda ɗum. Sabu siti kañum ne jogii ko nguli mum. Nguli ki noon so yahii jooni jaggi tekteki ma walla ɓeydi température mbo ƴiiƴam ɗam foti jogaade ɗam, ene waawi yaha haa jibina heen ñabbuuji goɗɗi. E kono noon ko ɓuri ko raɓɓiɗde kam, geɗe goɗɗe ɗe fof, min so mbeɗa ñawnda, mi ñawndat kadi siti. Sabu ko kañum woni yummo o. E so mbeɗa ñawnda ɓuuɓri, walla so mbeɗa ñawnda kajoor, walla ko nande e ɗum, mi waddat heen siti. E mi waddat heen kadi ñawndude nden ɗon ndiyam siti ɗam, par ce que kañum ɓuri heew ko kañum woni yummo o, kañum addata ɗin ɗon ñabbuuji fof. E ɗum ñawndatee tan noon koye leɗɗe. Kadi tiiɗaani. Tawi ko bannge safaara kam, wonaa ko tiiɗi. Hay aɗa waawi yaa caaroya, coodoya ɗoon leɗɗe, ngadda, ñawnda ɗum ko batte ñawndiigu. Aɗa waawi yaa kadi nela neɗɗo kala no ittiri lekki fof, so addi tawi tan ko batte ñawndiigu. Bannge safaara kam. Donc, bannge safaara, fa tabarakallahu, ɗoon kam ene sella. E machallah, tiiɗaani. E alhamdulillah, ko yettude Allah tan no feewi ko faati e ɗum ɗoon. To bannge siti, wonɓe ngannduɗaa cafrir ɗum ko leɗɗe kaaɗɗe, kaaɗɗe no feewi. Wonɓe ngannduɗaa cafrirta leɗɗe kaaɗɗe ko leɗɗe, ko belɗe cafrirta. Safraaɓe leɗɗe kaaɗɗe ɓe ina waɗa heen ko safra kono adda caɗeele, sababu nde ne irta rafiiji goɗɗi gonnuɗi e reedu. Aan hol sifa leɗɗe cafrirta? E aɗa anndi jooni ko ɓuuɓri hay ɓuri waaw safrireede leɗɗe kaaɗɗe. Leɗɗe kaaɗɗe ɗe kam, ɗeen ko ɓuuɓri hay ɓuri yaawrude. Kono neɗɗo o kadi so aree ma jooni aɗa foti naamndaade ɗum, kañum mbela alaa ñabbu goɗɗo mbo jogi. E aɗa anndi ene waɗi needi ndi ñawndooɓe neha walla safrooɓe neha e gure men ɗo. Minen Allah hokki amen min jogiima expérience, min njalti. Aɗa anndi leyɗeele goɗɗe so a hokki toon neɗɗo jooni so woodi ko nanngi ɗum tan koye ma artata. Ene waawi addande mo ɗum ɗo. Ɗum noon hokki amen haqqille waawde waɗde préparé haa so neɗɗo ari e amen jooni, ma min ƴeew ma mbele, min naamndo ma mbele alaa ñabbu goɗɗo mo ngannduɗaa so tawii won ko haaɗi ko ƴettuɗaa bonnantaama hay dara. Kadi siti ne waɗi ko façon façon. Leɗɗe cafrooje siti ɗe mbaɗi ko façon ŋaaji façon ŋaaji. Siti kadi waɗi ko façon ŋaaji, waɗi ko gonɗo nder mba yaltata o. Ene waɗi kadi jalda. E ko mbiyeten burboofu ko, walla minen pulaar amen ko burboofu wiyata. Burboofu. Eeyi. E ɗum ɗoon, so a ƴeewi waɗiino zaman eɗen peewnatno heen ko wayno caabune ɗum, so neɗɗo lootiima ɗum. Kala ko faati e affaire ɓanndu nguru ko yaltata boobo. Siti en ɗum adda, sillinat haa sella. Kadi goɗɗum ene yaawri siti ene ñawnda ɗiin ɗoon ñabbuuji pop, pop, pop ɗi siti addata. Ko yaawi te haaɗaani, woni caftooje. Cafatooje. Cafatooje, a yii ɗaɗi cafatooje ɗi jooni. So a itti ɗum, a fotndi e junngo ma tan ɗo, a ndu ɗo feɗeendu, aɗa anndi kamndu seeɓi. E itta ɗaɗol ngol ponda e feɗeendu ma. Ɗaɗol ngol tan ponda ɗo. Ɗum ko pour waɗde maîtriser dose o, comme ça mbo waasa ɗum inde ponda ɗo tan haa fota. Ah, e neɗɗo o. E daña heen ko tolne jeeɗiɗi tan tokoosi, ɗaɗi jeeɗiɗi. Ƴeewa bidon baɗoowo 10 litres mbaɗa nder. E ɗum tan, ɗum ɓolum, haɗa yara ɗum, a yarata ndiyam goɗɗam, so weliima mbaɗa e frigo ma haa ɓuuɓa njara. Ɗum kala baɗɗo ɗum, kala nanɗo kadi ene waawi soodoyde, parce que ɗum ko affaire cafriigu. Kala nanɗo kadi ene waawi soodoyde marché, waɗan hoore mum, alaa ko bonnata. Hay so araani e Cheikh Saad Bou, ma Allah safran ɗum, fa tabarakallah. Ɗum ene ñawnda siti, ene ñawnda denndaangal ñabbuuji ɗi siti addata ɗi, te haaɗaani, aɗa anndi ɗum wonaa ko haaɗaani, haaɗaani. Eeyi. Muctooɗe kadi, murtooɗe ɗe, woni ciri mum, tawa ko bagge seeɗa. Ɗum kadi, so a waɗii ɗum noon e ndiyam aɗa yara, ɗum kadi ene safra. Woni siwa murtooki. Eeyi. Tawa ko murtooki mbaggi, tawa wonaa nayewi. E tawa wonaa nayewi. Eeyi, murtooki tan, mbaggi kakindiiki tan. Cira heen, mbaɗa no mbiimi ni kadi e caftooje ɗe. Fa tabarakallah, ene ñawnda siti e ñabbuuji goɗɗi. E mi totti ɗum neɗɗo yari, omo yahno hôpital, ɓe mbii ɗum affaire suukar ene nanngi ɗum. Kono nde yari ɗum, cafrannoomi ɗum ko siti miin. Kono nde yari kin lekki, o yahi hôpital, ɓe mbii ɗum, aan suukar ma jooni ene normal. Na wona normal. Eeyi, ko ɗoon ƴettumi expérience waɗde ɗum, murtooki, hay affaire diabète kadi ene safra ɗum. Eeyi, ko oon ɗoon neɗɗo hokkimi oon expérience, fa tabarakallah. Mi yii kam ɓe mbiya ko wayno tension, mawɓe men yen muccu murtooɗe, ina feewna ɗum. To bannge suukar ko mbiɗa ko, Abou Sy, a jeyaa ko Golleere nan ɗo Malika Montagne ɗo, keyni ko umminoma Côte d'Ivoire no wonde e diabète. Kono won leɗɗe ɗe o soodi ɗo e centre Bop, ɗe ngannduɗaa ko ɗo e ummotooɗo Médina Gounass. Docteur ɓe mbi so ƴettin ɗum law, yetta ko ɗo yetti ɗo, te jippinta ɗum, feewna ɗum haa feewa. Woni ko mbiɗa ko waɗde leɗɗe men ɓaleeɓe ɗe, ina njettina ɗoon. To bannge ɓuuɓri, yimɓe ne mbiya ɓuuɓri ndi ko ɓaleeri, ndi ko ndaneeri. Mbele aan aɗa faamni walla ɓuuɓri fof façon ko gooto tan? Eeyi, ɓuuɓri kam ko ɓuuɓri tan. Ɓuuɓri kam ko ɓuuɓri tan. Kono noon aɗa anndi yiɗde yo haala ka juut, yo ɗumin tan, yettaaɓe siiɓe ena liggotooɓe njaaɓe, siisiiɓe e jaagɓe e jeng-jeng ɓe. Ɓeyda ɗum haa ɗumen, kono ɓe mbiya ɓaleeri ndi ko mettundi haɓde, ko muusndi, ko ma waɗe ni, ma waɗe ni. Eeyi, ɓuuɓri kam seerti tan kono safrirtee ni. Aan aɗa waawi jogo safaara ma à part. Min kadi mi jogoo safaara am, façon mo njanngirmi, mo mbaawmi. Eeyi. E, fa tabarakallahu, min kam ko ɗum nganndumi heen. E, min ne kadi ɓuuɓri ko mbaawmi heen ko, ko wuro amen tan tawmi ɗum. Ko ɓe defatnooɓe ɓuuɓri gila ko ɓooyi. Ɓe ndefrata ɗum kadi ko leɗɗe gonɗe e nokkuuji men, ko faate nande e golombe. E ko wayno kadi kolle jeeri tawa ko ɗaɗi ɗi mbadda e golombe. Golombe. Eeyi, enen ko ɗum defate, e defe. Haa jooni ko cafrirami ɓuuɓri ko min ko neenam defantami ɗum. So tawii ko batte ɓuuɓri, kamɓe wuro mumen eɓe mbaawnoo ɗum no feewi, machallah. Eeyi, minen A jaaraama. Ɗum tan, ɗe leɗɗe ɗiɗi ɗe kaalanmaami, ɗen tan min cafrirta ɓuuɓri. Ɗen cafrirta. Eeyi. A jaaraama. Mba tuubaab ɗoon njibinaɗaa, ɗoon njeeɗaa. Gannde men fina tawa nan ɗoon. A haali jooni ko waɗi faayiida. Ngonka ma leydi Côte d'Ivoire e leyɗeele goɗɗe. Anndu ɗoon caggal leydi ndi alaa maslaha. So neɗɗo wiya safru ɗum, a wi ko nanngam yoɓete. itti jawdi totti mo Suyaan tan, attanto kaake muɗum. Wadde caggal mba tubaab, holto ɓeyduɗaa ganndal ma haa mbaawɗaa dañde on haqqille? Eeyi, fa tabarakallahu, caggal nde njofnuɗen Qur'aana, alluwal gootal tan ndañɗen heen. En njanngi sariya kadi e gure keewɗe. Sabu ɗo e Dakar, école no wiyee Alfala, ko ɗoon keɓɗen baccalauréat men. Alfala ɗo? E Alfala Pikine ɗo. Kadi en njanngi ɗo, ɗo docteur Lo ɗo seeɗa. Caggal ɗum kadi en njanngi Ɓoggee galle Ceerno Abdoulaye Dia. Mbeɗa salmina ɓe no feewi, so ɓe njeeɓi émission men o ɗo. En njanngi toon e baŋŋeeji Mauritanie seeɗa seeɗa. Eeyi, fa tabarakallahu ɗum. Kono ko faati e baŋŋe asrar walla ko nanndi e leɗɗe kam, ko ɓuri ko heen waɗ fayida kam, min ko wuro amen njanngumi ɗum. Eeyi, ko ɓuri ko heen waɗ fayida kam, ko wuro amen njanngumi ɗum. Fa tabarakallah. No mbinomi naane ni, ko wayno leyɗeele Côte d'Ivoire en, leyɗeele woɓɓe, kañum ɓe ngalaa maslaha. Holno nguurɗon e maɓɓe? Sabu kamɓe so ɓe njiyan tan, no mbiɗa ni, ɓe ngartanto kaake maɓɓe, walla so a hokkii ɓe ɓurti ko ɓe mbino ko, ina waawi addude caɗeele. Holno nguurɗon e maɓɓe toon? Eeyi, ko gollude ko laaɓi tan. Aɗa anndi ko laaɓi. Neɗɗo kala ko aɗa golla, yo won ko selli. Yaa ƴeew heen hakkunde ma e Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala. Yaa ƴeew heen kadi nguru ma o hoto bon, hota naate ko ngannduɗaa hoore ma ene addan ma caɗeele. Ko ɗum tan. To ɓe, maanaa ko ɓe kuli ko, aan oto yaa toon. Ɓe kuli ko fuunteede, ɓe kuli ko hoto ɓe njii ko ɓe ɗaɓɓata ko tawa jawdi mumen ñaamaama. Aan hoto naw ɓe toon, ɗum tan. So a waɗii ɗum tan dañaa jam kala ɗo njaaɗa. Fa tabarakallahu, ɗo min njeyi ɗo fof, min peera wiyee ruttam jawdam. Ɗum noon ko yettude Allah. Sabu ko Allah jaɓata du'aaw kadi, ɗum kadi ene foti waɗteede hakkille. Sabu Joomiraaɗo, neɗɗo so aree ma wiyan ma ko ñaaganoomi. Wonaa rokkam ko ñaaganoomi. Waɗde won mbo ñaagotoɗaa. Firti ko a jogaaki ka ñaagoto. Firti aan a jogaaki ka ñaagotooɗo. Ñaagateeɗo o noon o fotaani yejjiteede. Eyyo, fa tabarakallahu. Ñaagotooɗo o fotaani yejjit ñaagateeɗo o. Ñaagotooɗo fotaani yejjitde ñaageteeɗo. Gasi. Ñaagnotooɗo o kadi, o fotaani yejjit ñaagateeɗo o. Ñaagnotooɗo on o fotaani yejjitde ñaageteeɗo o. Ñaagateeɗo o. On woni Allah subhanahu wa ta'ala. Eyyo, ko noon tan woniri. Ko ɗum ɗo tan woni nizam mbo ngardinɗen e hoore men. Haa ndeen haa jooni eɗen ndañi jam, fa tabarakallahu, en meeɗaa dañde caɗeele. Machallah. A jaaraama. Ko faati e kaɓtorɗe walla ko wiyetee ko ndeenka, mbele oɗon ngolla ɗum? Eeyi, ena golle. Aɗa anndi enen Fulɓe kam, Pullo kam, hay Jolfuɓe ɓe, ɓe mbiya Pullo famɗi famɗi fof ena anndi ko waawi war neɗɗo e batte baatin. Eeyi, fa tabarakallahu, eɗen njogii heen sirruuji haa heewi, taw ko batte men affaire Fulɓe e kaɓtorɗe, woni ko nande ɗum. So a yahii gure men toon, aɗa tawa toon nokkuuji keewɗi egguɗi. Ngaraa tan tawa ɗoon, onon Fulɓe funnaange mbiyata biile. E biile tan, e biile, e kande Nde tawa ɗoon genteeji, tawa joomum en eggi. Sabu ko haɓnooɓe, tooñnooɓe yimɓe ɓeen, kaɓte, mbaɗe mumen kaɓtorɗe, ɓe eggi, ɓe njahi. A faami de? Kono ko seɓi ko importance woni kaɓtorgal ngal ngannduɗaa a waɗan ngal hoore ma. So yitere arii no bonnan ma rutto, so ɗemngal arii no bonnan ma rutto, so junngo kadi arii no feejo bonnan ɗem rutto, koyngal gummingal bonnanal ngal rutto kadi. E fa tabarakallahu, ɗum ene waɗi ko ngannduɗaa ko cifi tan, so a finii tan, mbiyaa noon, woni ko Fulɓe jeeri mbiyata ko jatti, Fuutankooɓe mbiya ɗum cifi. Eeyi, ɗum ene woodi. Taw aɗa huutoroo ɗum tan, kaalaa ɗum. Ene waɗi kadi piɓi kaɓɓaɗaa ɗum. Ene waɗi kadi ko ngannduɗaa ko leɗɗe. So a lootiima ɗum tan, fa tabarakallahu, a nani, haa heewi. Ene waɗi ko ngannduɗaa kadi koye kuule ɗe kuuloñ koñ ngondaten ko en, koñ enen Fulɓe. Koye koñ ɗoon kuuloñ ƴetteten ɗum. Kuutorɗen ɗum ena nafa men to bannge kaɓtorɗe. Kala ko neɗɗo feeji pour arde ma rutto to mum, walla wooda ko nande e ɗum. Aɗa faami? Aɗa yiya neɗɗo kadi ummonoo neɗɗo, o yana e oto, walla ummonoo pour bonnande neɗɗo, o haange, walla ummoo pour bonnande neɗɗo, o maaya, walla ko nande Walla ummoo girbo wiya no fiya, kañum yana. Kañum yana. Eyi, ɗum fof ene woodi. Ɗum woni lappetaake en, sappetaake en, ɗum fof ene woodi. Neɗɗo mbo sappetaake, mbiyaa ɗum aan jannga ma laaɓ. Ene waɗi yimɓe, so a wii ɓe noon tan a yiyat. Walla aan de ngummoɗaa tan mbiyaa aɗa fiya, njana, hono no mbirɗaa ni. A faami? Ɗum ene waɗi façon ŋaaji, façon ŋaaji haa heewi. Eyyo, kadi ene waɗi kadi affaire tul, ɗum kadi ko Batte ndeenka kadi ɓanndu ma, ɗum kadi en nande ɗum. E batte tul ko nande ɗum, fetel tan woni ko en ngala. E tul fetel tuubakooɓe o kam en ngala ɗum. On alaa on. Tul, alaa, min mi alaa on. E kono tul façon ŋaaji goɗɗi ɗi jamɗe ko nande ɗum. Ɗum aɗa jogii. Aɗa jogii. Hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Pindi TV, gannde men ɓaleeɓe fina tawa e koɗo galle ko Seek Sadibou Sow mo Mbaar Tuubab. Kanko woni koɗo men e ñalawma hannde o. Seek Sadibou, waɗde ko ɗum saabi no waɗa sahaa, wiyee oɗo dey yiyaama wo ko gollaaɗo walla ko memaaɗo walla nanngam o tawa won mo yinnoo yande tawa ɓuri mo doole, ko yinnoo yande mum ko arta e makko. E ɗum ene heewi. Haɗa anndi ene heewi ko kala ko njiiɗa won ko woni sababu mum. Ka kaɓɗo e neɗɗo o waɗ ma huunde, walla won mbo njiɗnoɗa waɗde huunde te aan tooñi. Ayi, tooñoowo yana ko huunde. Tooñoowo yanata ko huunde. Wallahi, tooñoowo hay sa ñaaganiima tooñoowo, e ko ɓuri ko heew, a dañata heen. Jaabetaake. Jaabetaake. Ko ɓuri ko heew. Sabu tooñde moƴƴaani. Kam kaalɗen ko ɗo fof yo taw aan kadi aɗa tege laawol. Ay neɗɗo so wone laawol tan, o weeɓat wallude. Ɓe mbii ceerno mawɗo meeɗi yahde, omo wone dow laawol, o hefti ɗoon almuudo makko, o naɓori ɗum. Almuudo o wii ɗum, "Eey yo, onon seernaaɓe amen de, ko nii tan, fa tabarakallahu, on naɓarat min ɗo, sen njahii laakara kadi naɓaron min toon." O wii ɗum, "Eey yo min tawe laawol tan." Yo min tawe laawol tan. Eey, firti ko neɗɗo kala ko ɗon ngollide, ay kadi wone laawol. Aan ceerno golloowo, yaa wone laawol, mbo ngollanto o kadi yo taw kanko ne omo wone laawol. Eyyo. So ɗum alaa, no adda caɗeele no feewi, no feewi, no feewi. Ene adda caɗeele. A haali naane to bannge ndeen kadi ko fayno kulle ni walla ko fayno kuutorɗe ko nanndi heen. Hol yeru kulle ɗe ndokkata min tan ɗe yimɓe mbaara faamde, njiya kam hay so a haalani ko waɗde heen, wiya ngel ɗo kullel dey ina huurtira nanngam o, ngel ɗo ina rentira nanngam o, ngel ɗo ina gollira nanngam o? Eyyo, aɗa anndi ko ɓuri famɗude e men ko tan, enen ko pamɗinɗen e men ko, ko ɓuri famɗude fulɓe aynaaɓe, woni mbeewa. Mbeewa. Eey. Mbeewa kam woni go'o. Mbaalu ara, nagge aroyo. Nagge ara. Goɗɗum e goɗɗum ara. E mbeewa tan, e ene heewi ko nafata. Yo. Mbeewa ene heewi ko nafata. A yii ɗo damngel tolnotooɗo tan kurhurel. Damngel tan tolnoto ngela yooreede walla ko nande ɗum. Gallaaɗi mum. Gallaaɗi mum. Ene waɗi leɗɗe ɗe ngittaten e ladde, mbaɗen heen. E conndi, mbaɗen ɗum conndi, mbaɗen e nder. Coomen tan joomum haɓɓo. Ena nafa ko mbiɗa ko jooni fiyetaake. Aɗa waawi haɓde ɗo e 30 neɗɗo, kamɓe fof ɓe, hay gooto e maɓɓe waawata fiyde ma. Taw ko gallaaɗi damngel tan kurhurel. E tan tokosel. Damngel tokosel. Gasi. Tan allaaɗo mum. E ɗum ena nafa ɗum. A faami de? E kadi ɗo so tawii ndamndi yahii jooni haa fuɗɗiima sonngaade ni, aɗa anndi ngel soofate koyɗe mum yeeso. E koyɗe mum yeeso, eey. Ay koyɗe ɗe, so a femmbii ɗum jooni, so a femmbii ɗee ɗoon koyɗe, ene waɗi kadi ko waddate, a waɗat ɗum e jeyngol tan, njaafoɗon, joomum ura heen zakari mum, ɗum ene moƴƴi. Aɗa anndi won heen worɓe ɓe ngalaa tingol banngol fayida e debbo. Ɓe ngonaa hay, ɓe ngalaa hay ñabbu, kono noon ɓe ngonaa tan ɗumin ɓe tiiɗaani no feewi, eey. Ɗum ene nafa ɗum. Woni ndamndi njaandi haa timmi. Eey. Ɗo huɓata normal ɗo. Eey, très bien. Njaandi haa watti taaraade, tawa e koyɗe yeeso he. Gasi. Itta sukundu ndu, mbaɗa e jeynge, joomum daro heen, heddo ɓanndu ɓoldu. Heddo ɓanndu ɓoldu. Ayi. Ɗum ene nafa on bannge. Ɗum ene nafa on bannge, fa tabarakallah. E waɗde ko ɗum tan. Ɗum tan woni heen yew. E kono noon hannde ko mbeewa en ngaynan. Sabu mi yii, na wiyee so neɗɗo jibinaama yo toɓɓire kosam mbeewa. Eey, ɗum ene woodi, sabu mbeewa ene ƴoƴi. Aɗa anndi ganndal ko heewi heen ko teskuya. Ɓe mbii jinne seɓaani ganndal o ɓooyɗo. No mbiɗa ni faamniima wonde jinne seɓaani ganndal ɓooy hoɗde. Waɗde fulɓe ne ɓooya aduna heewa ɗum saabi nganndi ɗiɗo sifaaji. Eey, ko noon, aɗa anndi mbeɗa sikki tan fulɓe ko ɓooyɓe no feewi. Sabu ko wiyetee Aadama e Hawa ko, mbeɗa sikki ko enen tan njoganii ɗum tafsir tan laaɓɗo. Yettinde haa nande ɗemngal men. Tan haa nande ɗemngal men. Dono Sampaate ene waajibi woɓɓe njaafoɗon noon, mi wonaa paamɗo ɗum. Mi softan mbeɗa haala, njaafoɗon no feewi. Machallah, kono E ko ɗum waɗi ganndal men fulɓe, ganndal heen ko heewi heen ko teskuye tan. Eyi. Kadi so a ƴeewi e kulle ɗe ngondaten ɗe enen, ko mbeewa ene jeyaa ko ɓuri ko heen ƴoƴde. Mbeewa ene ƴoƴi. E ko ɗum waɗi ko heewi e fulɓe ene ƴetta kosam mbeewa, toɓɓirana ɗum cukalel mumen e tokosel. Jooni noon, almuɓɓe ɓe ngaddi heen Faatiha en, mbaɗa ɗum aaya, mbadda heen kosam mbeewa ɗam, e kono ɗum fof alaano adan. E kono ko ɓuri ko laaɓtu kam enen ko ngannduɗen, ko ɗum kosam mbeewa waɗate. Te kadi pullo alaa ko ɓuri ɗum wel hakkille, mbeɗa sikki. Sabu so a yahii jooni e duɗe ɗe janngateeɗo, kala ɗo hakkille huutorto, so a wondi heen e pullo tan, vraiment a ƴeewat. Te noon ko Afrik o fof, ko fulɓe ɓe fof mbayi noon. So a ƴeewi tan, a yiyat heen ko heewi fa tabarakallah. E kono mbeewa ene heewi nafoore. Ene heewi nafoore, walla kuule ɗe pop, kanji fof eɗe keewi nafoore no feewi. Eeyo, machallah. So en ngartii toon to caggal leydi, ko wayno leydi Côte d'Ivoire, hol hitaande njaaɗa toon? Ko sabu aɗa jeyaa e wiyeteeɓe ñiiɓɓe toon to leydi Côte d'Ivoire to? Eeyi, min mi, ko adii ko taani am yahatnoo toon. Omo wiyee Dem Buyaari Hama Hammat Samba Cuumanaajo. Dem Buyaari? Hama Hammat Samba Cuumanaajo. Hama Hammat Samba Cuumanaajo. E ko pullo jayngalnaajo, jeyaaɗo nokku no wiyee Baraaɗi. Jayngal. Eeyi. Ɓen ko, ɓen hedde weecankooɓe koreeji amen. Eeyi, gasi ko toon jeyaa. Min neenam ko toon jeyaa. Ko baabam tan addi mi ga. Bannge mum ko Jasarnaajo, bannge goɗɗo o yummum toon ko Sayku Umar, ko toon o jeyaa. Eeyi, min mbaɗo mi Sayku Umar ko Jogo Paate tan e Aysa Paate. Jogo Paate, Aysa Paate. Aysa Paate. Jogo Paate jibini Samba Jogo, Samba Jogo jibini Njabel, Njabel jibini Haaruna, Haaruna jibini baabam. Eeyi, kanko ni mbaɗmi photo profil. Ko noon mbaɗo mi Sayku Umar. Ndeysaan. Eeyi, jooni noon ko oon arnoo ga, waddi ɗum kadi e taanam Jasarnaajo o, ko oon o yahano jihaad wondude e Sayku Umar. O arti ƴetti no wiyetee baaɗum Sayku Umar en. Eeyi, ko ɗum addi oo ɗoon relation. Eeyi, ko taanam oon yahatnoo Côte d'Ivoire. E kaawiiɓe am nan toon, min ne njahmi toon abbaade ɓe. E nder ɗum tawi kadi eɗen naɓori ko liggortoɗen ko. Ko liggortoɗen ko. Tabarakallahu, nden Allah udditi en, waddi men e yimɓe jeyaaɓe e leydi Côte d'Ivoire. E hanti noon gila nden, sen njahii toon, ene yaaji e men no feewi, way tan kono Sénégal. Eɗen njippoo nokku no wiyee zone 4, rue Mercedes. Zone 4. Zone 4, rue Mercedes, ko ɗoon ɓureten wonde so tawii ko e Côte d'Ivoire. E eɗen ngannda ɗoon no feewi, machallah, eɗen toon ndilla tan. Ɓooyi noon, ma won hannde hedde duuɓi 5, 6 en. Eɗen njaha ɗii ɗoon baŋŋeeji. Wadde rue 4. Inchallah. Minen, galle amen mawɗo woni ko Port Bouet. Port Bouet. Restaurant amen woni ko Plateau. Min ko Plateau ngonnoomi e Port Bouet. Tigi, machallah. Mbiɗa anndi Abidjan seeɗa. Kono Ceerno, gollaade e Abidjan no satti de. Ene satti. Wonde tailleur ñootoowo, so a bonnii bagi a yoɓat. Eeyi. Wonde guppoowo, so a bonnii bagi a yoɓat. Mi raɓɓikinoo ɗoon. Onon golle mon ɗe, gollaade ɗum toon mi sikkaani so no weeɓi de. Eeyi, jooni aɗa anndi woni ko kaalnoomi naane ko. Ay neɗɗo, kala ko ngonɗaa, yaa ardin peewal. Aɗa anndi jooni neɗɗo ko teyɗaa mbaɗɗaa ko, e ko Allah waɗi ko, ɗum gooto fof no anndi ɗum. Aɗa faami? Neɗɗo so tawii aree ma, ka tailleur, o hokkiima bagi, waɗ aan kaaɗdi baawal ma. Ɗo baawal ma haaɗi ɗo, aan waɗ ɗoon kañum. So tawii kanko ko neɗɗo, so arii tan ma anndu, ma faam, ma anndu o tinniima. A faami? Ko heddii ko noon, ɗum ko Allah feewnata. A faami de, kono aan kam ko mbaawɗaa ko, haqqe ɗo baawal ma tolnii ɗo, waɗ ɗoon. Te mbeɗa sikki tan so tawii a tinniima no feewi, haqqe baawal ma, mbeɗa sikki tan Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o nanngat heen. Côte d'Ivoire ene saɗi gollude. Kadi ɗum ko formation moƴƴo. So a yahii ɗii ɗoon baŋ nokkuuji, ko formation moƴƴo, sabu a ma waɗ hakkille e golle ɗe. Haa so a artii ɗo ni, so aɗa golla ɗo, mbaata kono pijal. Parce que toon ene tiiɗi, gollude toon ene satti. E ɗo kam gollude ɗo vraiment tiiɗaani noon. E ko ɗum waɗi so a dañii oon formation, so a artii ɗo tan, so aɗa golla mbaata ni kono jaɗɗo, sabu no toon wayi sattude ɗum ɗo ni. Eeyi. Kono noon, machallah, toon ene heewi yimɓe wonɓe toon. E fa tabarakallah, kono ko yimɓe tinniiɓe, a batte almudaagal, enen eɗen mbaɗa toon respecté no feewi, eɗen kokka toon hurum. Enen Senegaalnaaɓe wonɓe toon no ngolla, walla min ɓe nganndumi ɓe kam, eɓe kokka toon hurum no feewi. Eeyi. Heewi Côte d'Ivoire ko ceerno no heewi waylude jippule. e sahaa nde min ngonata toon nde, ne heewa e jippule. Heewi kadi ɓe mbatta ko jooɗaade e télé ina haalda e joomum en. Nden noon saabi ɗum ko kamɓe ko a wiino mi nanngam tan, Allah ma mo ñaagiɗaa o, a wiino mi nanngam o, ay, mi yiyaani, addu ka kam jooni jooni. Te won heen a hokka joomum neɗɗo kaalis o, o wona e ligganaade mo, o ƴetta kaalis o nelda Sénégal walla o nelda Mauritanie, o banngeeji goɗɗi. O ɗo yiyaani artani kaalis muɗum wonde caɗeele. Mbela a meeɗa yiide ɗum toon, hay so ko sahaa gooto walla nande ɗum? Eeyi, mi nanii ɗum, kono min kam mbeɗa yetti Allah, mi meeɗa hawrude heen. Mi meeɗa kadi dalde mi. Mi meeɗa hawrude heen min o. Kadi mi annda neɗɗo kawruɗo heen, kono mi nanii kam. Mi nanii kam, hay so wonaa yimɓe men kam, yimɓe immiiɓe baŋŋeeji goɗɗi, mi nanii kam dañii caɗeele baaɗe noon. Eyyo, kono mbeɗa anndi yimɓe heewɓe ummiiɓe Senegaal, seernaaɓe wonɓe toon. Ko taki mbaawmi wiyde ɗum nanngaani. Kala ɗo ɓe ngoni, mbeɗa tawatnooɓe ɗoon, so ɓe ngartii ɗoon kadi, ma mi taw ɓe ɗoon. Eeyi, sabu neɗɗo noon, so tawii ɗo aratnoo ɗo rawane, ko ɗoon arata hikka, firti ko jam tan woni ɗoon. A faamii de? Kadi aan aɗa anndi Abidjan, aɗa anndi ɗo mbiimaami ɗo, wonaa neɗɗo fof waawi wonde ɗoon, zone 4 ɗoon. Eeyi, juma zone 4 o e hoore mum, appartement kucciɗo heen o, ɗoon so mi arii, hay hannde so mi yiɗiino yahde ɗoon, mi noddat téléphone, mi haalne gonɗo ɗoon o mande gaynata. So gaynii mi ara. Haa hannde. So mi yiɗii yahde tan, mi yahat. Eyyo, ko noon tigi, machallah. Zone 4 en faade Verdi en, nen ko plateau 2, plateau faade Treichville en, Adjamé en, ko nanndi heen. Machallah. Ceerno, sen ngarte bannge ko wiyetee ko haali jooni kaɓtorɗe e ndeenka. Ɗum ina anndaa ko huunde yiɗaande no feewi haa toon to caggal leydi to. Kono kadi, kamɓe ne eɓe njogii seernaaɓe maɓɓe, gannde maɓɓe, kamɓe Côte d'Ivoire naaɓe e yimɓe waawɓe noon, gannde maɓɓe ko jooni jooni o. Holno njiiruɗaa kamɓe safrooɓe maɓɓe e enen safrooɓe gaa ɓe? Holno doole men mbaadi walla holno gannde men mbaadi? Ene heen waɗi ko ngannduɗaa so a haali ɗum. Min kam mi yahii e baŋŋeeji keewɗi. Mi yahii e baŋŋeeji keewɗi. Anndi ko waɗi naane naamndiɗaa mbiimaami min ko njanngumi ko heewi heen ko wuro amen njanngumi. Sabu jooni mi nanat nokku kaariijo, so a yahii toon, toon ene ɓe nganndi. Kono ko ɓuri ko heewi e gannde ɗe yimɓe ɓe mbaɗata ko ka haa mi heewaani yiide heen tan ko ngannduɗaa alaa nokkuuji men. Eeyi, ko ɓuri ko heew ene nokkuuji men. Aɗa waawi waas anndude noon, a hawraano e ɗum ɗoon, njahaa toon, kawra e mum toon. Kono so a ƴettii ɗum, a addi ɗo, a hollat ɗum neɗɗo tan addan ma ko daɗi ɗum. A faami? Kamɓe ne eɓe njogii façon ŋaaji ɗi ɓe liggorto. Kono ko ɓuri heen ko heew ko batte affaire ƴiiƴam. Ƴiiƴam. Affaire rufde ƴiiƴam en tan, ngara yimɓe ndaro ɗum. Kono min kam mbeɗa sikki tan enen won Kamɓe ɓe keewi ko yo, so liɗɗi natti dañeede, yo neɗɗo yoole, liingu dañee, yo yimɓe kirse, yo yimɓe mbare, ɗum ɗo waɗata sabu nangam o. Min kam ko ɗum njiimi heɓe ngollo. Enen noon e ganndal men, fa tabarakallah, eɗen njogii ko ngannduɗaa ko lekki tan siroyte. Heɓan en ko njiɗɗen ko tawa fittaandu yaani. Ngara tan cira lekki tawa fittaandu yaani. Wooda ko mbaɗɗa ɗoon, ƴetta, ngadda, mbaɗa e lahal. Jooni jooni kaalna joomum kaalis heɓat. Ngannda fi moƴƴi walla moƴƴaani. Enen leɗɗe men, so a waɗi ɗum e lahal jooni, so jaggi, annda lekki jaggi. So jaggaani, njaha ndufoya. Ngadda kadi pewna ngoɗki. Pewna ngoɗki. Eyi, pewna ngoɗki. Ko noon mbaɗten haa jagga. Tawa en mbaɗaani neɗɗo, en taƴaani junngo, en mbonnaani. Nayi men kadi, so en njiɗi leɗɗe nayi kadi, ko noon mbaɗten. A faami? En mbaɗat kadi leɗɗe peewnen, joomum looto, walla joomum waɗa e lehal, hokka nayi njara, njibina, tawa hay gooto maayaani. Hay gooto waayaani. Tabaarkalla, ayi. Kamɓe ko rufooɓe ƴiiƴam no feewi. Kamɓe ko rufooɓe ƴiiƴam. Min mi yii golle maɓɓe. Ko mi yiɗaa tan wiyde ɓe ngalaa ganndal walla goɗɗum tan direct, kono mbeɗa anndi kam, ko mbaawmi haalde ko kam, Senegaal heewaani ɓurɗo ɓe jogaade ganndal. Maroc kadi, eɓe njogii façon ŋaaji, kono haa jooni Senegaal ne eɓe Ɓe njettaaki ɗum, njiɗaa wiyde. Eeyi. Kono Ceerno Mali en, Burkina en, kamɓe ne ɓe mbaawi koko garaawi. Eɓe mbaawi ƴettude ɗo ngo wuro jooni, walla ɓe ƴetta ɗo o micro jooni, ɓe mbayla ɗum. Ɓe mbatta ɗum goɗɗum. Mbatta ɗum goɗɗum. Ɓe kollu ma tan kaawise ko haawni tan ko ngannduɗaa hoore ma ko, ɗum kam ene haawni. Jooni noon ngara ɗo e diiwaan Vélingara Ferlo ɗo tan kawra e ɗoon mawɗo pullo gooto canngalnaajo. Calmondira e mum, kokka ɗum 700, itta laal lekki hokku ma lootoɗaa, Njottoɗaa Abidjan, dañaa million ŋaaji 10. A yii? Ɗum ɓuri ɓuuɓde ɓanndu. Wonayi, tawa waraani hay gooto, nagge waataani, mbaalu maayaani. Eey. Seek Sadibou, kaalon wiyami kojomaaji ɗi ngasi alaa, kono o yaafo en naamnal gootal. A haali naane to bannge ndamndi njaandi haa fuɗɗi sonngaade, watti diccaade e koyɗe mum, so tawii leeɓi ɗi ittaama, neɗɗo dariima heen ina walla ngoya. Kono noon, ngoyaagu cakkitorɗen ina saɗi safrude. Gaa gaa ko kaalɗaa jooni ko, mbele aɗa joganii daliilu ko faati e ngoyaagu? Eey, aɗa anndi ngoraagu ene heewi façon ŋaaji. Ene waɗi heen ngoraagu joomum jibinte arana wonde e mum. Ene waɗi heen ngoraagu ko no wiyetee ko neɗɗo o e hoore mum yahata haa tampa. Haa tampa, haa Eey, haa tampa, parce que moteur mum e hoore mum yaha haa tampa. A faami? E mbeɗa haɓa e haalde ɗum tan haa wonda e needi, ko ɗum addi mi dañde caɗeele, aɗa faami? Eey, ko kañum yahata haa tampa. Ɗum noon so tampi, ene waawi hokkeede leɗɗe, waɗa ɗum renforcé. Artata ɗo wonnoo ɗo kadi, aɗa anndi neɗɗo, yimɓe yo kaaldu tan goonga. Artata tan ɗo wonnoo ɗo à 100% ɗo. Artata ɗum waawa wonde, mami safruma haa dañta 100%, ɗum waawa wonde. Aɗa faami? Wonaa noon famɗinde ñaagunde, wonaa hay dara. Kono a yii Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'ala ko waɗi ko, ɗum ko kanko tan waawi ɗum. Alaa goɗɗo. A nani? Aɗa waawi safrude neɗɗo o noon kam haa tina, alhamdulillah, o yetta Allah. Kono noon haa waa tan exactement no waanoo ni, 10 10, ɗum kam, neɗɗo kam aɗa waawi wi, walla taw min mi waawa, pour mi waasa ɗuminde tan, min kam mi waawa ɗum. No fulɓe mbiyata ni, so kaangaɗo safrirte ko haa puuɗo dañe. Kono safrude kaangaɗo haa wonta ƴoƴƴo tan no waanoo ni. Ɗum njiɗɗaa wiide wadde weeɓaani. Eey, ɗum kam weeɓaani. Eey. Ɗum ko noon, Allah jaaraama. Seek Sadibou Sow, golle ma njooɗi peewi. Gorko mo Mbar Tuubab, kanko wonnoo koɗo men hannde e Piindi TV, ɗo e gannde men Fina Tawa. En keɗiima ko haali ko, en njaarnimaama mo. O jiɗɗo jokkondirde e makko, waɗata ko 77 801 27 05, ɗo e Sénégal. 77 801 27 05, ɗo e Sénégal. To leydi Côte d'Ivoire ko 00 225 79 18 53 65. Côte d'Ivoire ko 00 225 79 18 53 65. Ɗum noon, Ceerno, Allah jaaraama, a jaaraama. Golle ma njooɗi peewi. Min njaarnimaama, yo Allah sellin doole. A haali goonga, a haali nuunɗal. Haalde ko wayi no moƴƴi. Haalde ko o waawa watta ina adda caɗeele. En ñaagiima Allah, denndaangal rewooɓe ɗo ɓe, moni kala haala ko waawi. Allah no waawi, almuudo kala ko haalda yoɓa joomum. Allah hokka wune o, ko ɗum njiɗɗen, wonda e nuunɗal e peewal. On njaaraama, ko ɗo kaaɗten haa sahaa goɗɗo, so Allahu Laamɗo jaɓi.